Fuuli han. Non, non ngata de. Kaw. Mi fewnan ma. Fewnan ma ko da. Penantam kum ko dum ya penantam wat. Ka ko. An han kitana dan yari do bi da sala ko e eso. Ko puta mi fewnan ma. Berka di berapa mau dulu. Kuat hanya ko accident wono hanya kita ko ande kan sen masyaallah ande kom dawru. Ka dawru ko. Hanya kan ko mo ware. Ka usira ni hanya kan hande ka dia na way ko mu se borande o ko fewnan ma ko da e kan ko fewnan ma. Ko jeno. Ede wa suudade Allah. Allah ko makka fo mo yeb. Maro ko dinde ko maro ke ko kay. Ko jeno. Abi jomu ko na. Jeno ko ni an. Awana ngel ko. Ha? Ya. Wala ka di jumi tan jumi. So tay way wa de responsabilité tan ko kam ka tan jumi ni de la problème. Yo ko bolo mi ñam. Ala min mo Ala mi do ko la xarum do lay ka an. Ana mi di horde an. Kam le ñamda do fure ya dum la hat. Ay e barke Allah e gerto jam yo na ni ngol dara de e buy de ni nganda an ko jeejere an ko an sayno ka ko yo ngi ngol suni yow ñam le ko mo ka ko Ñam legi de. ba boy ni ko woni ko ala teewra ni jam ko no ñam du manda ko Tum tum le ana anda an ñede tum la di ko werma an. yo la tan mi je Ya ne ka werma ñamda. yo na rawande Bubel abi ya bubel je ga si ha ina ram bubel ga ko problème ya no mata yo no ngol de tudum ram ka ma da wana ka ko do bi da wo putan di fewnan ma jaynam jena am soxla yawa di ko ka hala ko kam ka angel o mon do hebram son tokam o mon do son tokam o yi an yi de ni tan e mi wala jama so tawi kada fe ni kam bi ko kam ba aboni do ko kam wala ko yawa ni aweta no wana yawale ni mi mere ande ar wonde e soma wana celu wo putan di fewnan ma Yetti Allah. Bu ben de yetti Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. porno ka wo fewnan ma ha an jom an wona be ko dan mi da wala ken ay ni ka barta ka do halon sukami ni sur wala retour defat four de ala ka aha asego an ko mi porta jinga an ni so mi koyam ala an so la victoire ka ya fu wana ka ko ni mere mutu tama mi deme ajena ko mi nanar mal janno ko mi on tawma ko mi wadre négocier ko mi wer nanne o ngoppe o ko do jangono so aljanno so yimbe naari won ne garaw Wa fu. Amu kuma galle miriya uji. Nange hojjur malu a rutata ko fu. Wa fu. o mo rutra ko fuura kay ko tan puyna bawa ji hunde forno kay ko joda les ko kufa Ka jibbe ñam. le muyni no wan Do de ñam ha do. mi soxla ni ñam mi soxla ni gertode ni Ay. mi soxla ni ñam gertode de so soxli ñam ñoom ye bana fen parce que mi ko mi jullu ko mi kuldo Allah mi ko mi koro mi jidi ay woni hen ana ñami ha ñam taw ki tan an kam ha ko on Joga banyo. anani amma ay ki jogade bandu So jamari ada sibo kam. Ka jaro ko ti jam an. Am so bade o ani na ko no riwi. Ana na sibo. ay musibi ma wala musibi barko mbuwo Am sibi ide man kam ha. barko mbuwo ala ti wala ji jam le kalama Mimi hada tayma. ha Mi hada tayma. An ganda ka nyekul fayda. An no anda am ko furo gettode be bali fof ada wonda e mumen. An kam babba hay babba ra wonna. ay ka hala kana non nyaada non hala kana non burti ko mi mbira nyano le do be bay Gettu fof anani no hay gettu nay anani. bon mi nyana ni wallahi sare ka hedo mi tan be amna ko wi ko onon de kule kerso non ne o ngana amna ko wi ko o yi fur mi ser be bay ko min jetar be bay ko landre hala ka ko so wona ko mi ko so wona ko mi ko so wona ko mi ko mi ado Allah balde ma joni kan Ka ko ni jom ala jom man. Wana ko pima mi hambi bada bora tu ma kaw nangi kam sonana kaw
social mi men andi aka sugni parce que ni biyo ka boy gorko wi ne nanga jogaram bi ari ngata ko min birano an ay be wawa anyami fof parlanya fof jettama wi ka takka ko yam takka ko yam ana fota joɗaɗo halde oɗo ƴakko wayam ka ƴakkare wayam mi hettini baɗam boy e wondiɓe ɗinana coɗa ñeɗe Mutira jama galle ha gorkani jabbari o mamudin gorkani jabbari o an ganda hay barama jahay jam bala machallah jam tan wayri dem ay mayndiri de nene ma wadi museli ko museli jam tan jam bala min de gadduno hande piye e dedo bade ko mi ala no jot dum tagi biya yumma non jono mo tarde fiide non o mo tarde fiide de te adandi règlement ko haala e piye de ko tardudo fiide fo kanyum watti ko teggiti ko do arde do wiya kadi mi teggitanani mu taw kanko waddi dum hoore mo kalnamo dum non inshallah mon haalem an mi haala dum an de ko wan jettata kawo ma toto dum kase ñi gugu jeenam min ko mawmi hen masano wonbe do e legal be be korata jonno bimi ale sabu mi defa jonno kanko ne o arat on tan o heddanam dum o wara commande min mi heddanam ala ko mawmi hen tan min de ko mi nadde min ne kawo kadi min ñende do min gaddi haddamallo uy kam ko do woni gallami bim ko bida ho an yero mo mi biata yero so ñi yero ko do jeyam randi yen uy ko do ngoni te ko cuuri uy hay ko roida andanam wana ko kawo ko bida ho ko kawo kanko en nenam jiidi yumma goto e baba ko kawo ngaddet kono ko bêtisage tan o wadata joni kanko so suudi ma yimbe mo way suudade Allah a suuda e Allah suudo yimbe min don tan de so arti do no tottum kasani mi halni mo dum non mi andi ko bardu day ma e kay wadi o yera ko se bari mi andi mo mi lay mi andi kawo kawma de o dejan nak e kalna yumma non ko inshallah mo mi haale wat feero ma addata pied de heure parce que wona dum do so foti teggi do wiya mi don dum e dum so mi haali o yimbe be biya ayi o arata no heure te mi wawata teggitande mo anani inshallah mo haalem e kay jaram e fatire moji afatire mo inshallah e mi salmini yumma ko wona salmini mo fe salmini ay ma no fe okay jaram mi faami e salla jabi e kono non mami nelde do vidéo goto ƴeew somi neldimo ɗum moftanam ɗum tan ɗo tiiɗi e sabu vidéo o ko vidéo baɗɗo yam importance temi añat majjirami walla itte moftanam ɗum ɗo tiiɗi nawi e salla jabi ala somi neldima tan ma andu ko ɗum woni jarani haalde am nelduma eyyi way fenande tan ma ɓuttidde a wayno noon karaba debbo bileji ni a feni tan aɗa fena neɗɗo kala kaɗa waɗa miijo Allah ganda Allah nanima kono aɗa waɗa tan a miijota ko Allah a miijota ko julɓe ɓe cikkata dal ko anda min kam mbeɗa andi so tawi rewɓe kam jibinoɓe waliyaɓe walla présidence uji kam an kam a jaare mabɓe an Allah ne seedi a jibinta président ni hay noy nana kadi holɗum kadi holko ɓuuri famɗude e aduna hay ganda ni sa anda ko kalata yo heewot ko deƴƴuɗa so ɗemgade leppo pugi ɗum an debbo rewɓe jibina waliyaɓe an kam a ala e mabɓe par ce que an ko debbo kiiraɗo ko debbo kiiraɗo so nawi neɗɗo wiye kiiraɗo so kiiraɗo en ƴeewe ko an ƴeewete so seyɗade kadi en ƴeewe ko an ƴeewete so fimiste kadi en ƴeewe ko an ƴeewete par ce que an woni so tawi ko fimiste en an woni président maɓɓe seyɗineji kadi an woni président uji maɓɓe par ce que an ala fof ko suurto ala ko yañi hunuko ma ko so wona cemte mima anda ɗum debbo ko ma jogo suturu debbo ko ma woɗo cuuriɗo joguiɗo suturu
hunde so ñalli waala kono debbo tan wayno tan galle mo ala damal ni aɗa suuduno ala veranda sa naati tan mbiyata holko garanda an ko no mbaɗa an ka penowo ka beeƴƴo oy ɗum fof mi jaɓi wona kami kiitaɗe kono kam mami jibin kam hay soko bandi walla ɗayde mami jibin an noon ka jibinta saabu ko jibinta ko ala e ma mbiɗa kami kiitaɗe hiitede kiitaɗo kay jibina ko ñande jibineɗa ƴew fiɗel ma kofɗaɗi ñande jibineɗa ñande hen yumma yeehi timmani lewru bamma rewi hen an kay ko an woni kiitaɗe eyyi min minen yonti yaade tan yeehi kono an kam ƴew kan mbiɗom salamu aleykum foof galle men fiɗɗata nof galle no worno ɗin kam ko nenam yeehi an kala mbiɗom salamu aleykum ene dragma walla ƴamma galle mum fiɗɗata foof o weddi ɓe galle sumi walla mbaɗi accident an ɗon kay an ɓuuri hiire an kirgol mamgol de wonani ko sinno to kay portable joni an sinno so tawi yimɓe mbaɗima affaire portable mbaɗata ko itel a wonata iPhone a wonata Samsung par ce que an ka paɗɗo ɓerde goo ka kewɗo jikkoji weele palanque weele huɓɓa weele ñifa ka itel tan itel tous kayni ñoƴƴo yofto hande forña ñoƴƴo forña aɗa mbiya a ñakku joom min kam itel ko gon kam itel kono itel o ne filma itel o ne ƴetta ko heewi babiraɓe yawoɓe jom taccade ay film o ono ko aytat aɗa wuuri a walla guittaka aɗa maayi ko force kay guittirtani ɗum kayni aɗa andi min kala gorko mo renakimi mi soƴƴete hakkude min kam mi debbo mo ganduɗa kala gorko mi renakimi mami fiye hami haɓɓuma aɗa min mbeɗa jogui yurmede debbo quoi par ce que min komi mbeɗa yurmo debbo nde wonno min ko debbo jibinimi ɗum waɗi mi yiiɗa fiide ɗum quoi adi so wona ɗum soɓe denkima mo wottere kollaka woni jagnema mi anduno min anduma noon an ka boobo ɓornowo mawɓe kono no min nano ama tawam ɗo ƴew kala mawɗo mo jooɗa e jonde mawɗo yahani ko mawɓe jahanno tan mi fiya ɗum ha maytora te ko boni golloto ɗum te wota witam morma minima morma wona ala joom yo gas woto witam noon feɗenma woto witam noon eyyi haade place ma tan yo gas walla mi tawa yo haaloreji porte tan rutto hen bubel rutto hen wiya morma so wona on ko ƴeewu ƴewɗa Allah seeɗi so wona koye won ko ƴeewu ko miiji nenan ko debbo wayno guele wele ladde ni